pellet, en yawnii on ɗon gila rawane ɗa wonde e muɗum, haa arde e muɗum haa fewndo ɗo. Jooni non yanti e maa ɗo sikkitagol ene a yoɓiino ɗum e nder o période ɗo kaa a yoɓaali. O wi lasli on ko nde huunde yo nde ta eggu ɗon de. Ta iw ka yoɓii ɗon dey. Ta iw ka yoɓaali ɗon dey taw. Ɓay ka yoɓaali ɗon ko ɗon woni pellet on. Won ɗon. Sabu no si a iwi ka yoɓaali, a yahi ka yoɓi, a accitii pellet, a yahi e sikke. A eggiri e pellet on sikke. Ɗum gasata. Won ɗon. Si a heɓoy non tun, a yiitoyi ka winnduɗaa, siiñuɗaa. Mo ñawliɗaa on kadi ka siiñi, tawi no waɗaa délai. Min kaariijo, mi yoɓi, ila ñawlinoo kaariijo haa saaba kaari, mi yoɓii mo ñalaande kaari. Kanko kadi o siiñii ɗon. Ay, yo. Ah, moodi, haɗi dey miɗo tanƴinii. Ah, kono mbaa jooni a heɓi pellet, jooni iw ka yoɓaali, yaha ka yoɓi. Jooni woni pellet. Yani, al yaqinu yazulu bil yaqin, lakin la yazulu bil shakk. Fa yadkhulu fi hadha ba'du masaili al asli alladhi qablahu. O wi no naata e ɗum ɗo yoga e mas'alaaji e o lasli attiiɗo mo jannguɗen ɓaawo. Wa yadkhulu fihi anna man tayaqqana at-taharata wa shakka fi al-hadathi hal hasala lahu mujibun min mujibati at-tahara wa naqidun min nawaqidiha, fal aslu baqa'u taharatihi. No jeyaa e calɗi nde daƴƴere ɗo, no naata e o lasli ɗo, wonde mo felliti laaɓal. O sikkitike tayre, yarli heɓike ko waɗɗinta, waɗɗinoohun e waɗɗinooji salligii ɗin, maa ɗum firtoohun e firtooji salligii ɗin, ko maanaa on ko gooto. O sikkitike, o wi'i lasli on ko heddagol laaɓal makko ngal. Himo felliti fewndo ko o yaltayno ka suudu. Ado o yaltude ka suudu, o fokkita ka marché, o salligino. Ɗon kan himo yanana pellet. O salligi, ade no satal mi salligi o simi yaha, on ti yaada e salligi o. O salligi ka o gayni. O yahi o hewtoy ka place makko, o yeeyi ɗon seeɗa tun, noddinaama. Fana noddinaama. O fokkita juulugol tun, ene bii mi salligi, woni jooni leere 2 maa leere 3. Est-ce que hay huunde waɗaali hakkunde ɗo? Ɓernde waɗa ɗon yaha yiltito. Taw si henndu fuutaaki, o miijito, o miijito, o miijito, o miijito. Kono rokkaɓe pellet. Kono noon, kan himo jogii pelletti wonde o salligino. On ɗon pelletti mo guusi mo, mo ardi e muɗum. Haa hewti ka fokkutugol juulgol ɗo, ko ɗo o miijitii noon, taw si. O wi lasli on, ko wonde on salligino heddii. O wi, "Wat-taharatu aslu kulli shay'in." O wi laaɓal, ko ɗum ɗum woni lasli piiji ɗi fof. Piiji ɗi fof lasli on wonde kono laaɓi. Laaɓal no wondi e laaɓal. Laaɓal ngal iwgol maa bonugol, ɗum ɗon ko huunde yantoore. Ɓay noon ko huunde yantoore, nden ɗon no sikkitaa si nde yantii maa nde yantaali. Kono won laaɓal ngal, ɗum ɗon no ɗum ɗon wonno woni original on, woni tigi on, woni ballangal ngal. Idan ɗum ɗon no heddo, no heddii ɗon. Fa mata shakka ash-shakku, tuma kala sikkiti, sikkitiiɗo on, fi taharati ma'i, e laaɓugol ndiyan, aw buq'atin, maa nokkuure nden, aw thawbin, maa concol ngol, aw ina'in, maa miranhun kun, aw ghayriha, maa goɗɗum ngol ko wonaa ɗii ɗoo, bana o mahoto alal asli, e lasli on, wa huwa tahara, ɗum ko laaɓal ngal, wonde no laaɓi. Sa ari a tawi miranhun no jooɗii. A heɓaali ko lannduɗaa, ene kun miranhun no laaɓi kaa kun laaɓaa. Jooni noon ya faala waɗde ɗon ndiyan, ko salligoɗaa. A yiltindiri, a yiltindiri, taw si kun no laaɓi. Wi lasli, lasli on ko laaɓal, wonde piiji ɗi fof no laaɓi, ko noon lasli on. Ɓay seede ko ɗon woni lasli on, ndaaru miranji tuunuɗi ɗin, yani tuunirgol soɓe, e miranji laaɓuɗi ɗin, ko honɗi ɓuri ɗuuɗude? Eɓɓindirtaake. Nokkuure ka soɓe woni, e nokkuuji ka laaɓi, ka tawata soɓe alaa, ko honto ɓuri, ko honto limoto? A ka soɓe wonno ko ɗon limoto. Idan ko ɗum woni lasli on, si ko conci modduɗi soɓe, e conci ɗi moddaa soɓe, ko honɗum e mum limoto? Ko modduɗi limoto. Wa halumma jarra, ko wano non, non, non. Anndi, ɗo o addani en ɗo qaayida nafayɗo en moƴƴi. Sa ari tawi ndiyan no jooɗi, a heɓaali ko lanndoɗaa, ene ɗan ndiyan ɗo ko laaɓuɗan julɓe Allah, ɗan faala salligaade. A heɓaali, a tawi tun ɗan jooɗori ni. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana. Aslu al ashya at tahara. Ƴettu salligoɗaa. Kono Maalikankoɓe ɓen kamɓe ɓe lundi ɗo telen ka salligi. Kamɓe ɓe inni sa a sikkitike salligi, a salligi, ani pellet a salligino. Kono a sikkitike si tawi o salligi bonaali. Ɓernde go ƴetti wonde o boni, ɓernde go ƴetti o bonaali. A waɗi ɗon, yaha yiltito. Kamɓe ko ɓe wi be salligoɗaa. Kamɓe wi sikkitagol tayre ko tayre. Ɓe lundike oɗo lasli, kono ɓe addoyi kamɓe kadi lasli goo. Ɓe inni wo julde nden, a tottugol julde nden, laaɓal fellitaangal ko ɗum ɗon ɓortata ɓoggol ngol ka daande ma. Idan lasli on, daande nden, daande ma nden no ɓorna ɓoggol fii julde. Ngol ɓoggol waawataa iwde sinaa a juulu julde nden, juulirɗaa nde salligi mo alaa sikki sakka. Sa juulirii julde nden, o salligi marɗo sikki sakka, lasli ɓoggol ngol ko heddo ka daande ma ɗon. Ko waɗi wi'anooma ngol ɓortaama wo, si a totti julde nden, hara kadi ko tottirɗaa nde ko salligi mo alaa sikki sakka. Kamɓe ɓe naɓiroy ɗon. Kono oɗo hadis mo jannguɗen ɓaawo ga, oɗo akhas, si lasliiji ɗiɗi ari pooɗondirgol, lasli ɓurɗo wonde hertorde en on place ɗon wo, ko on ɗon ardinte e ɗi lasli tawano imo yaaji, mo ƴettaɗa, mo ƴettaɗa, mo ƴettaɗa, mo ƴettaɗa. Idan, no wayi ko jooni hakkunde mairie on e chef quartier on. Si porne ari hakkunde maɓɓe e tumbere terrain wonɗo kadi e nder quartier. Oto, imo andi ko woni oto quartier, imo kumandi oto, mo kumandi oto, mo kumandi oto. Oɗo non ko ɗo tun. Haray konngol on ɗon wiyete akhas, hakkunde khas e am. On ɗon konngol on ɗon, ko on ɗon ɓuri jiccinta, sabuna ko on ɗon ɓuri anndude ɗon. Fii kala jooni kamɓe konngol maɓɓe ni ko ɗi hujja. Kono huwa akhas. Ko noon hakkunde o dalil Maalikiyankooɓe ɗa e o hadis ɗo, lasli Maalikiyankooɓe e o lasli ɗo, ko goonga. Ɓorgol neɗɗo no ɓorna ka daande ɗo haa o juula julde nden no nde wiiraa non. Ɗon iwii ɗon wo, si on tigi waɗi haa woni pellet. Naam. Idan ɗo e heɓi ɗo nafoore. Sa ari, a ari a tawi tappi no weƴƴiti. Jooni tappiiji ɗin ka juulirde ni. No woodi wonɓe wiide, "He, min mi naɓoray tapi hun, ko waɗi min mi anndaa ɗi tappiiji ka juulirde, so tawi ɗi soɓa, ko waɗi paykoy no arde ga, on ko hikoy, ko paykoy janngo, hikoy ara koye fofo ɗo, won paykoy ko ara reenaaki, koye, si ko yahi ka hurgo nawde makko e naɓoray satalde, koye laɓɓinata, koye ɗuman tun, koye honka." Donc, conci makko e on haray no moddi batte bawle maɓɓe ɗen. Si ɓe arino ɓe jooɗi ko ɗo ɓe fofike, no haray ɓe tuunini ɗo, no haray min miɗo sikki ɗi si tawi ɗi tappiiji no laaɓi. Sikkude woɓɓe alaa ɗum ka haqqille mum, no woodi. Goɗɗo lanndike lan, ɗum neeɓi seeɗa. Wi, "Docteur, ɓe koye pay koye ara yo jannga ka juulirde ɗo, ni, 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 no mi sifori ɗo ni." Vraiment ɗo no foti on tigi naɓora tapis ɗum an. Dinan lasili on, ɓay tun luuɓaali ma, a yi'aali no ɓuuɓi, tawɗa ma goɗɗo inni ma, "He, ɗon koy paykun kun no lewni ɗo." Ɓay tun a heɓaali on pellet, heddo ka lasili, aɗa juulana nga laawol maɗa yaha. Ɗum ɗo no jogii, yani furuuji buy. Jooni wano masgol e hoore khuffuwal, no happana jooɗiɗo ka muɗum, dumunne on ko e nder leere 24. Seteejo on ko balɗe tati jemma e ñalorma, ɗum ko leere 72. Si aroy a sikkitike ene, est-ce que timmitaali? Dumunne on lannaali. Ko mi maski jooni, on tigi salligike, o maski e hoore khuffuwal ngal. Yahoy haa o jiɓike ene, jooni fewndo ɗo kam mi woni ɗo taw. Mo anndi salligi makko on bonaali. Kono o jiɓike dumunne ko o jonna kon période on, expiraali, ka expiri. O waɗi ɗo sikki sakka. Lasli on, ko ɓay pelleti hari mo anndi mo wondi e salligi himo. Pelleti hari mo e nder période mo kaw newnana e nder dumunne on. O jiɓike si dumunne on lanni ma si lannaali, lasli on ko woni dumunne on no heddi. Haa hewta ko eno, "Ah, ɗo non, ɗo kam mi sikkitaaki, ɗo ko pelleti miɗo anndi kan timmi, 24 heures on timmi, mbi mi fuɗɗi maskude hoore ngal khuffuwal am." Ka o wi ɗon pelleti o aray ɗon hannde kadi ko yo ɓorto ngal, o salligo, o loota koyɗe ɗen, tuma to watto ngal non so fuɗɗo maskude, si on no salligi boni. Wa min dhalika, no jeyaa e ɗum ɗo, law asabahu ma'un min mizabin aw ghayrihi, si tawi heɓi mo, sinti e makko ndiyan, immorde e sorombooru, mizab, ko wano tiyo waɗirte ni, ko sorombooji ɗin, ka ndiyan ɗan waɗira ka ɗan canalisa, ka ɗan rewata ɗon, ɗum ene mizabul Ka'bati, anndi suudu Kaaba non no mari sorombooru. Si tawi ndiyan heɓi mo immorde e ka sorombooji, ma kala ka ndiyan ɗan wicci mo, hewti conci makko ɗin ma ɓanndu makko ndun, aw wati'a rutubatan, ma o yaaɓi huunde heccuɗunde ka ɓuuɓi, la yadri anha, o anndaa ko ko ɓuuɓi ɗo, ko honɗum ɓuɓɓini ɗum, ene ko coofe ɓuɓɓini ɗum, kaa ko ndiyan tun. Si ko ndiyan ko laaɓuɗan, kaa ko soɓuɗan. Fal aslu taharatu, lasli on ko wonde no laaɓi. Jooni a rewi e ley takko suudu ni, goɗɗum sinti e ma pat, tawi ko hino ko ndiyan. Tigi tigi a yaala e gooto mo landuɗaa. Tawa wona wigo jooni a ƴawa e, "Salamu aleykum. Onon wonɓe dow ton, ene, goɗɗum sinti an ɗo, ndiyan sinti an ɗo, ko ndiyan honɗum?" Nangul almaya, al aslu baqa'u ma kana ala ma kana, wal aslu at tahara. O wi, "Wa man tayaqqana annahu muhdithun wa shakka hal tatahhara am la, fa huwa ala hadathihi." Aks oya mas'ala. Si tawi neɗɗo no felliti, o felliti wonde o ittuno hendu. O jiɓino ene ɓaawo itti ndu hendu. Ene o salligino so o yalti, ka o yaltuno o salligaaki. Ani ɗo o felliti tayre nden, o sikkitike laaɓal ngal. Ɗo kadi, lasili on ko tayre nden woni heddaade, ɓay ko nden woni pellet. Ida madama o sikkiti ene mi salligi ka mi salligaaki. Ɗo ka lasili o salligaaki. Hein? O sikkitike ene mi juuluno, hanki mi juuluno geeƴe ka mi juulaano. Lasili ko wonde o juulaali. Hein? Ko si tawi waɗi, o sikkitike ko o waɗi boni ka bonaali, ɗon lasili on ko bonaali. Kono o sikkitike, est-ce que o waɗi ka o waɗaali? Lasili on ko o waɗaali. Ko waɗi dumunneeji ko neɗɗo wonta juulaali kon ɓuri juutude e ɗi dumunne juulugol ngol. Ko ɗum woni lasili on. Al aslu adamul fi'l. Wa man shakka hal salla rak'atayni am thalathan, ja'alaha rak'atayni wa sajada lis-sahwi. Mo sikkitike ko o juuli, ko darɗe ɗiɗi, ka ko darɗe tati. Jooni ka ɗiɗi kan ko pellet, sikke on ko tati on. Jooni yo ƴettu pellet on ɗiɗi. On tuma o maha o ɗo, o sujjoya. O sujjoya, honno sujjoyta ɗon? ماذا يسجد؟ إذا بنى على اليقين، ماذا يسجد؟ يسجد بعد السلام. Ko ɗo kadi bonni gaayde Maalikiyankooɓe wonde kala ko ɓeyda, ko بعد السلام, kala ko ɗuyta ko قبل السلام. Ko sujjoyta ko بعد السلام, sabu hadiis Nabi صلى الله عليه وسلم ka o maaki, si tawoyi woni ko o juuli kon, ko ko timmi, maanaa o jiɓi ko tati, kaa ko ɗiɗi. O waɗi yaha yiltito, ɓernde yaha yilto, kono, ah, jooni mi ƴettu ɗiɗi. Tawi no jakka ko ɗiɗi. Ko fana, o watti ɗon ɗiɗi, na woni nayi. إن صلى على التمام. Jooni, yo o sujja ka قبل السلام, ado salminaango. So sujji قبل السلام, ɗen ɗon no jooni ko sujji ɗon ko, e hoore ko nayi, juste o juuli. O ɓeydaali fus, o ɗuytaali fus. Nelaaɗo صلى الله عليه وسلم maaki, kon ko sujji ɗon, ɗum ɗon wonay ko mettinta ɓernde seytaane. Seytaane monoto. Ah, aɗa ŋata honɗum? Ari ko mi heɓi. Min mi yamirano mi sujju, mi jaɓaali sujjude. Min ko yiite wonani mi. Oɗo noon, o yamiraama yo sujju. E hoore naa fus, o waɗi tun fii yamiroore. O sujji, mo mari aljanna. Ɗon woni ɓura. Ma o sikki ko tati ka ko ɗiɗi, o ƴetti ko ɗiɗi, jaka noon ko tati noon. O watti ɗiɗi ɗon jooni, woni jelu? Woni jowi. Ah. Fana, a waɗi jowi, a yaltiri witr. Jooni noon, so on tigi sujji ɗon sujjudeeje ɗiɗi, Laaɗo maaki ɗe wonanii mo, ittanii mo witri, wonanii mo shafu. شفعن له ما قد صلى. Ɓay ɗen sujjudeeje ɗiɗi wiyataake ko darnde, kono ko fuɗɗoode darnde. Darnde be darnde no mari sujjudeeje ɗiɗi. Donc, aray ko manki kon ko habbiraango ngon e janngugol Fatiha on e waggol ruku on. إذا جزء الشيء قد يأخذ حكم كله. Yani, huunde, peccu huunde no waawi ƴettude fow. Ko ɗon o wi سجد للسهو. O wi, وكذلك, ko wano non, لو شك, si o sikkitike, في عدد الطواف, fii limoore wanngal ngon. أو السعي, ma yahugol hakkunde Safa e Marwa. Imo wanngaade, ɗum no heɓa buy non. No fanɗi kam, on, ɓe yaata ɗo e hajjiyankooɓe, on tigi ronka sikkitaade. Enen ko jelu heɓuɗen? Ko ɓen en heɓi nayi, ko nayi on ni. Ko nayi on en timina. Ɓen, ko jowi on ni. Wonde waɗe pecce ɗiɗi. Ma wonde gooto tun fayda wi'a timmaali, ɓe nono timmi. Ko ɓe sakkiti hajju en ɗo, mi yehi. Haa men fof miɗo limude mo. Haa men inni ko jeego. Mawɓe goo no ɗon ɓe inni kamɓe ko joyi. Men fof foti, men ɓurɓe 50. Men fof men wi ko jeego. Ɓe inni kamɓe ko joyi. Men yahi min timmini jeɗɗi o. Men wi timmi, ɓe inni kamɓe timmaali. O kamɓe ɓe wattay fay. Ɓe inni amane, awa ko onon ton responsabilité mon de. Ɓene men yalti, men yahi Safa e Marwa. Ɓe wangi. Wonno tawi ɗum ko bimbi, mbeɗen juuli subaka gayni si men wangi. Mawɓe yitegol janngo, janngo men yite mawɓe. Janngo muɗum. Ɓe inni jaka mi jaɓayno ko wino ɗon ko. Ɓe inni awa. Idan so on tigi sikkitike, ko jelu o wangi, ko jowi, kaa ko nayi. O ƴettu ko nayi, puisque ɗon kanko pellet. O maha hoore ɗon, kono ɗon sujuudu alaa ka. Kaa ka wangol kadi sujuudu no woodi. Han? On on ti sujirta. Qabla kaa ko ba'd? Ba'd. Ka wanga ko? Ko a yette soojo. Ka tawaf, si a wanga ko suudu Kaaba, ɗon alaa sujuudu. Kono kadi ka yaago Safa e Marwa, ɗon heewaaka yejjiteede, puisque ɗon no woɗɗi. Ɗum ɗon on tigi maati to moƴƴi. Ko ka wangagol ɓay ɗon no yaawi, ɗon no heewi ka on tigi yejjiti. Kadi ɓe yoowi no ɗuuɗi, wonde on tigi anndataa ko woni e gerde. O wi, ko wano non, aw adadu al-ghasalati al-mu'tabara, ma limoore lootanɗe taskaaɗe ɗen, sooɗagol ngol ko laabi tati. Ana soɗagol laabi tati, wuyɓagol laabi tati, sorkinagol laabi tati, ñittagol ngol men, lootugol yeeso ngol laabi tati, lootugol juuɗe laabi tati, lootugol koyɗe laabi tati. O tati ɗo, so on tigi yehi ene, ko laabi tati mi looti, kaa ko laabi ɗiɗi. Ɗo kadi yo ƴettu pellet o, wono o wi bana alal aqalli, yo mahu ko ɓuri fanɗe kon, ko ɗon woni ko pellet o. Sa jiɓi ko tati kaa ko ɗiɗi lootuɗa. Ɗo kan ɗiɗi on kan, ɗon kan no fellita. Ko tati on, ko ɗon woni ko sikkita. Ko ɗum waɗi, jooni si mi ñawlike ma, mi inni, "Ah, miɗo ñawli ma 1 million." A inni, "Ko 1 million 200 dey." Mi inni ko 1 million, a inni ko 1 million 200. A gallo on 1 million ɗon hiɗen fotti. An hiɗa ɓeydi 200. Ko ɗon woni ko sikkita ko. Idan, ka fottuɗen ɗon ko ɗo woni lasli. Ko ɓeyda ko ndaaren ko honno ɗum ɗon, est-ce que ko hombo men tawata tawoya? A, sa addani seede, ko an tawata tan min. Sabuna ko min woni e lasli on. Lasli on ko wonde ko fottuɗen kon ko beru ɗum ɗon. Hiɗa jaɓi 1 million on, miɗo jogani ma. Miɗo jaɓi min kadi haa ɗon, haa ɗon on. An a feƴƴo yeeso, a ɓeydi 200. A yalti e lasli. Be adda dalil. Sa tan addi seede, a yahi a yaltinoyi kaydi ka, winda signa, mi windi min tigi mi signi, wonde miɗo ƴettani kaarijo 1 million 200 franc guinéen, 1 million 200 000 franc guinéen. E boore ɗum addi, awa hino, ndaare ɗo ɗo. Ii, jaka. Ɗo to min ngattuno ɓe anzan walaw tara. O woye. O mbeewa hay si wiiri. Ɗo jooni. Min ɓay mi woni hari ko 1 million. Jooni ko 1 million. Hay sa addi ko winda. Miɗo anndi ko min signi. Miɗo anndi ko min windi. Kono min, mi alaa iwde ɗa. O woye. Ɗon kadi, al yaqinu yazulu bil yaqin. Ma addoy seedeeɓe ɗiɗo. E are ɗo men e docteur meɗen yeddude ɗo ko mi ñawlinooɓe kon nde ñande. Ene ko jeru mi ñawlinooɓe. Mukko ɓaaɓe ɗiɗo harana e tesooɓe ɓe na, ko 1 million 200 000. Ɓe na, voilà, na ɗum mi waɗanno on. Ɗo haray alaa ka mi waɗande kadi. No ɗuuɗi, ko si ɗum, qaida on no ɗuuɗi haa feƴƴude. Parce que nokkeeli buy waɗata yeddodiral, tawa oɗo no waɗi, no wowli ɓuri ko oɗo wowli ko. Ɓe mana ɓe haa fotti nokku goo, kono goɗɗo goo no ɓeyditoyi. Kon ko ɓeyditoyi ɗon, ɗum ɗon woni shakku jooni. Naam. O wi, "Wa man alayhi salawatun," mo mutaaddidatun, mo tawata no fawi ɗum julɗeele, lintinde julɗeele buy. Aw siyamu, ma korka balɗe buy, abra'a dhimmatahu mimma alayhi wujuban. O wi o hisnay daande makko nden, tottugol ko woni e hoore makko kon, e hoore hara no waɗɗi. Masala, jooni, o sikkitike ko balɗe jowi o ñawlino suumaye, kaa ko balɗe jeego. Ko on o ƴettata ɗo? Hein? Hein? So jimike ko balɗe jowi, kaa ko balɗe jeego o ñawlino. Balɗe jeego yoɓata. Balɗe jowi, jowi on kan ko pellet. Ko wootere ɓeydi nde jeegaɓere nden, ko nden ɗon woni ko sikkita. Kono si o waɗi jeego, ihtiyatan, huwa awla. Huwa awla, kono noon tabra'u dhimma, wonde ko waɗi, ko waɗɗi kon. Ko noon si ko julɗeele, o jiɓike, julɗeele ɗo yejjutunoɗen, ko julɗeele nayi, kaa ko julɗeele jowi. O jiɓike ko nayi kaa ko jowi, ko nayi kaa ko jowi. E, yaqiino on koko ɓuri fanɗude kon. Kono ihtiyat on ko ƴettugol ko ɓuri ɗuuɗude kon. Wa man shakka fi asli talaqi aw fi adadihi bana ala al asli wa huwa al isma. Mo sikkitike fi lasili cergal. O jiɓike ene, est-ce que o acciti ɓeyngu makko? Ko ɓe sonkuno, o wino o accitimo kaa, o wiyaali o accitimo. O jiɓike. He, ko ɓe sonkuno, o wowluno piiji buy. Est-ce que no jeyaa ko wowlunoo kon wi'ugol o accitii mo? Ɗo o mahoto e lasili on, lasili on ko ɓeyngu makko non. Yo waɗu ko ɓeyngu makko, waɗu o accitaali mo. Maanaa wi'en jooni o accitiino mo ɗiɗi. Ɗen ɗon ko pellet. Ɓe sonkoyi e saa'i goo haa ɓe wowlindiri ɗi colli ñande. O yaha non o jooɗoyo, ɓe, he, ene o wowluno piiji buy, est-ce que on wi'a non o accitii lan? He, wallahi mi anndaa, nden hari mi anndaa ko mi woni wowlude. Alaa ko mi wowlaali ɗon. Kono non mi fellita de mi wowluno konngol accitii, konngol accitii on. Mi sikkaa mi wowluno. O anndi si o tabintinii ɗum, haray ɓe du'ondiri. Haray isma on iwi. Jooni, yo jogito isma on, yo jogito wonde ko ɓeyngu makko. Ko non adad limoore nden, ko jelu o acciti, ko ɗiɗi, kaa ko tati. Himo anndi ɗo, mo anndi kam pellet, ɗiɗi on kam o acciti. Maa himo felliti, jooni o jibike ko gootal o acciti, kaa ko ɗiɗi. Himo felliti gootal ngal kam o meeɗii mo accitude. Himo accitii mo kadi, ɗum ɗo ko ɗimmal nii, kaa ko aranal ngal. Ɗo yo ƴettu, o ƴettu pellet ko ɓuri fannude kon. Ko ɗum o wi, aw adadihi, aw fi adadihi, maara ko limoore accitalle ɗen. So o jibike lasli accitande, o acciti kaa o accitaali. Lasli on ko o accitaali. O jibike ko jelu o acciti. Yo ƴettu ko ɓuri fannude kon. Walaw shakka hal kharajatil mar'atu min al iddati, fal aslu annaha fil idda. Kono si tawi jiɓaama sonnaajo on ene, o ƴawi edda, edda on timmi kaa timmaali. Ɓe inna ha, timmi kaa timmaali. En sonnaajo ko no wiɗa? Mi anndaa. Mi yejjiti si ɗum ko ɗan ɗo woni ƴiiƴan tamman ɗan, kaa ko ɗan woni ƴiiƴan ɗimman ɗan. Ɗo, yo waɗe ko ɗan woni ɗimman ɗan, o yaltaali, o habbite haa kadi o yi'a ƴiiƴan goo. Haɓɓe, si tawi woɓɓe no aduna haɓɓere goo, yo ɓe jogo toon taw. Hein? Ko noon si tawi ko iddatul wafaat, ɓe yejjiti date nde gorko on maayi. Ɓe jibike ene ko lebbi 4, hannde ko lebbi 4 e balɗe 8. Kaa goɗɗo nono, ko hannde timmata. Hannde timmata balɗe 10 ɗen. Ko hannde ko balɗe, hannde woni 8. Lebbi 4 e balɗe 8. Ɓe no, hannde woni lebbi 4 e balɗe 10, min miɗo maanditi. Ari sikki sakka. Anndaama kam pellet himo e nder edda. Sen tabintinni wonde ko 8, haray edda on gasaali. Si en wi'i ko 10, haray edda on gasi. Haa ka 8 no foti, ɓay wi'ɗo 10 on kan, on kan no jaɓi 8 on. Ko wi'ɗo ko hannde ko 8 on, kon woni jaɓa 10. Idan ƴetten ka fotta ɗon, ka woni pellet ɗon, lasili himo heddi ka edda ɗon, yo habbe haa wi'en pellet timmi, hannde woni lebbi 4 e balɗe 10, alhamdulillah. Wa idha shakka fi asli rada'i aw fi adadihi, fakadhalika yabni ala al-yaqini. E muynalle ɗen wonande wiiɓe muynalle harminooje, harminooje muyninɗo on e hoore muyninaaɗo on, woɓɓe no wii ko ɗe muynalle jowi, woɓɓe wii ko muynalle tati. Jooni no ɓen ƴettuɓe on adadu ɗon. So en ƴetti wiiɓe ko tati ɓen, sonnaajo on lanndama, ene ko laabi jel muynuɗaa kun boobo mum? Inna ha, miɗo anndi ɗo kam mi muynini mo laawi ɗiɗi. Kono tammu ɓe addino mo ɗon mo wulla, kono mi yejjiti si muynino mo kaa si muyninaano mo. Tammun ɗum. Je ƴetten asli on, wonde ko ɗiɗo o muynini. Idan harmalta hakkunde maɓɓe. Si ko wiiɓe ko jowi harminta, o jiɓike si tawi jowi on timmi kaa ko laabi nayi o muynini mo. Ko nayi kaa ko jowi. Miɗo anndi ɗo nayi on kam miɗo anndi muynini mo. Kono est-ce que ɓe addaano mo ɗon kadi muynini mo kadi ñalaande kaari hara ɗon woni jowi? O jiɓike, ɓe ɓaali pellet. Ƴetten ka pellet, ka lasli, wonde ko nayi o muynini mo, innen harmali hakkunde maɓɓe. Wa man rama saydan Musammiyan, mo fampike, bugike mbaroodi, o inni bismillah, po felli, ma o fampike. Summa wajadahu qad mata, o tawi ndi mbaroodi ndi o felluno, o tawi ndi maayino. Walam yajid fihi illa athara sahmihi, o tawaali e mbaroodi ndin sina batte kural makko ngal, ma batte dagawal makko ngal. O tawi pellet ko kural finkaari makko ndin ni. Bana alal asli, o mahoto e hoore lasli on, wa huwa, on lasli on, wa annahu mata bi sahmihi, wonde ndi mbaroodi ko maayiri ko fiɗande makko nden, ko kural makko ngal. Ihtimal no waawi ka o fellu, fiɗi e kural ngal, kono ɗum no waɗaali batte fayda. Ɗum no waɗataano. Kono yahi tun, mbaroodi ndi yahi tun, hawro e fintoori, fintoori ndi soppi. Mbaroodi ndi dogi seeɗa, yahi tun, tooke on nangi, maayi ɗon. On ihtimal no woodi. No waɗi ihtimalji buy, kon ɗum no gasa ko kural ma ngal woni sabu, no gasa na kural ma ngal woni sabu. Kono ko feeñi kon, ɓay tun a yaali batte ŋatoode, a yaali batte kural wonngal goo, unaaki, iwaali nokku goo uni, a tawaali e nder ndiyam, a tawaali bareeru no nangi, ko batte a ɗaɓɓiti, a ndaari ton fof, a tawi ko kure ma ɗen petti woni ton. Ɗo ko haqqille ɓuri ƴettude, ɓuri jiccinde kon wonde ko kure ma ɗen, ƴettu lasli on wonde ko kure ma ɗen. Amma si tawi a fellu, dogi unoyi e ndiyam, arnda tawɗa maayi no humbi ɗon ƴettuɗa, ɗo a ñaamata. Ko waɗi ihtimalu buy, no tawi hara ko uni kon ka ndiyam, ko loƴi kon, ko ɗum wari. Tawa si tawi na e ndiyam uni no, no wawno yawde, laawda e kure ma ɗen selloya fes, ɗo ñaamataake. Ko noon si tawi hara a felluyay uno e hoore seere, ma e koloyru, unoyi wonso, arɗa tawɗa maayi. Ihtimal ko kural ma ngal, ihtimal ko unal ngal, ɗon kadi ñaamataake. Hara woni mutaraddi. O wi, "Fa huwa halalun", haray no dagi, no wawi ñaamede. "Fa kullu shay'in shakakna fi wujudihi." Kala hunde sikkitiɗen woodegol mum no woodi ka wooda, fal aslu adamuhu. Lasli on ko anngal woodegol. Kono wasi min on ka julde, sa jiɓi ene mi juulno hanki geeje ka mi juulaano. Lasli on ko anngal ngal wonde a juulaano. Wa kullu shay'in shakakna fi adadihi, fal aslu al bina'u ala al aqalli. Kala hunde sikkitiɗen limore mum nden ko jelu, ko 10 ka ko 15, ko jeɗɗi ka ko jeetati, ko 1 million ka ko 800 000. O wi lasli on, fal aslu al bina'u ala al aqalli, ko ƴettugo ko ɓuri fande kon. Ɓay ɗon kan no fotta, ko ko ɓeydo yeeso ɗon, ko ɗum woni ko yeddondira. Wa amsilatuha kathiratun jiddan. Ɗo, o ɗo qa'ida, nde daƴƴere ɗo, lasriji mum no ɗuuɗi haa an tun ɗa wawi kereyande hoore ma toon. Ko tawata, i, ɗo on, si ari haa ɗo, ɗon no fotta, kono si ɓeydo yeeso ɗon, ɗon no yeddondira, gasi, haa ka fotta, ɗon ƴetten on tawa. Haa heɓoyen pellet ko ɓeydo yeeso ton kon. En torike Allah, yo Allah faami en diina kam faamu selluɗo, o arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Naam. Ɓe addi le ɗo, yani, mal umuru allati la i'tibara lish-shakki fiha. O masala ɗo. Mo addi ɗo piiji tati, o wi ɗon sikke, sikke ndaarataake fes. Inde sikki sakka, e piiji tati wonde sikki sakka ndaarataake. Ndaare ley ka ta'liq. O wi ara noon ɗum, ida kana mujarrad wahmi. Si tawi tun ko waham, ko woni waham, o wi bi an yanqadiha fi dhihnihi annahu akhta. Ara tun filay ka haqqille makko, ene wa jooni mi falji. Waham, kono filay ka haqqille, o miijo, ene wa jooni falji e nde julde am. Kono, ay, yani, ko no wawi tun wa courant wippoto. Ɗum ko waham, ɗum ɗon taskataake few. O wi ɗum ɗo, wa hadha la yultafatu ilayhi, li anna waswas. O wi wa thani, ɗimmun ɗum, idha kathurat ash-shukuku ma'ahu fa sara kullama fa'ala ibadatan min taharatin aw salatin shakka fiha. Si tawi sowonsirogol ɗuuɗi e haqqille ma, woɓɓe woni sikkittoɓe tun. Tawa ɓe salligoto wonde laabi 30. Kala ka ɓe salligi ɓe gayni, ɓe miijo ene, est-ce que mi lootide koyɗe am? Est-ce que ɗan ndiyan ko laaɓuɗam? Est-ce que kam mi jooɗi ɗo soɓaano? Est-ce que mi wuyɓino? Est-ce que ngo yeeso am fuuwi ɗumani? Fini to, fini to, no woodi no ɗuuɗi noon fewndo ɗo jogiiɓe en nawnaaji. O wi ɗum ɗo kontetaake few. So salike nde wootere tun yo gasi. Si o miijoyke noon, wa jooni mi lootaano ɗa, wa jooni mi maskaano ɗa, wa jooni yo terto. Woɓɓe juulay ɓe salmina tun, ɓe miijo, est-ce que mi wanno ruku e nde darnde hakkundeere? Ɓe immo kadi. Ɗum ɗo kontetaake. Fey yo terto. Ko ɗum o wi, "Idha faraga min al-ibadati, illa idha tayaqqana ba'da faraghi min al-ibadati annahu akhta'a, fa yajibu an yusahhiha al-khata'." Wi, "Falaw sallama al-insanu min salatihi wa shakka hal salla thalathan aw arba'an, fala yultafat li hadha." Si on tigi gayni dewal ngal fes, o gayni ngal, o hombi, miijo aroyi ene, est-ce que o faljaano e nder ngal dewal? Jooni o juuli haa o gayni, o salmini. Tun ɓernde makko ƴettoya ene, est-ce que o jannguno Fatiha ka darnde ɗimmere? Ɗon ɗon wota o yeƴƴito ɗum ɗon fes, yo immo o nangala makko yaha. Ko si ko ka nder julde o yeƴƴi, o miijoyi, o anndi, o sikkiti, est-ce que nde darnde feƴƴunde, est-ce que o jannguno Fatiha ka o janngaano Fatiha? Kono mo ka julde, o yaltaali ka julde tan. O miiji, o miiji, tawi ɗum ɗon kadi wonaali mbowka makko, sikkitagol. Ɗo, nden ɗo darnde, nde o sikkiti, nden ɗo yo bugo nde fes. Nde o sikkiti Fatiha e muɗum, o adda darnde wonde goo, o sujjoya, imma qabla salam, ma ba'da salam.